Jam Allah ñalle mon, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. On mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En ngari yettinde toɓɓere men nganum, walla tan mbiyen jolgo miijoji. Jolgo miijoji men hande, musidɓe tedduɓe, ko ni sifori. Ko suho gorko goto, ene wonde e suho debbo goto. Ɓe gandidiri e ɓoggi WhatsApp. Ɗon to ɓe gandiri ɗo, kanko suho debbo woni ko toon to leyɗele Europe, kanko suho gorko woni toon to Sénégal. Ɓe gandidiri, goto e maɓɓe fof ne haalde e goɗɗo, eɓe kalda jamma e ñalawma. E nder kaldigal he, goto e maɓɓe fof kadi yiɗi goɗɗo. Allah resi en, reeni en, kanko, suho gorko, o anda famille debbo, kanko debbo ne o anda famille gorko. Ko noon tan ɓe gandidiri, to ɓe gandiri ɗo yidde naati hakkude maɓɓe. Yeehi ha woni dumunna, ɓe ƴamodiri, to ɓe ƴamodiri ɗo dewgal humama hakkude maɓɓe. O ene Sénégal, o ene toon to Waalo Fendo, musidɓe tedduɓe. Allah resi en, reeni en, yeehi ha woni saaha goto, debbo wi ɓaade ko noon, kañum joni ene yaaha toon to leydi Sénégal. O waynima bandiraɓe fof, o kuppi biye makko, o yettima. O yeehi o yaɓani leydi Sénégal, o yetti gorko kañum nene andi o mara, kadi o haalni gorko o mara, gorko tawi ene faddimo ɗon, Bowal laaɗi diwoɗe. Debbo ari yettima Bowal laaɗi diwoɗe Sénégal, kanko suhu gorko o mo fadi ɗum ɗon. O yettima to yetti ɗo, o soyni gorko, o hettini ɗum. O andi kay oɗo o woni gorko, gorko kañum ne yimo hettinimo. Musidɓe tedduɓe, kanko gorko noon, omo manka terɗe to koyɗe, walla tan mbiyen ko boofo. Ɗon to woni boofo, debbo kañum yettimo, yimo, hankadi ne wawa ruttade, wala budde yettomo, yettimo, ɓe calmodiri ha saɗi joofi, kañum hankadi ne ɓernde mum boni, kadi ɓernde makko gase oɗo gorko. Ɓe jeehi ha ɓe jettoyima toon to, galleji, ɓe bismama. Debbo wimo, "An holko saabi a wawano haalandemi honi mbaɗa?" Gorko wi, "Min kay mi wawa haalandema, sabu ko an wi aɗa yiɗimi, min min mboɗo yinma, fala budde mi wawa haalandema." Joni noon kanko debbo o heɓɓiti, o wi, "Hande, hande komi tirnditowo, mboɗo faati toon to leyɗele Europe. Jinmi ko jaafodiren sabu Allah e nelaɗo muɗum, sabu min so tawino a haalninami ko ni mbaɗa, mi en kumanta he ha ko mbaɗa ara ga." Musidɓe tedduɓe, gorko o heɓɓiti wi, "Min mi seranima hande, mi seranima janggo, ka debbam, saɗa wela, saɗa metta, ka debbam." Joni noon mboɗen jogui namdal faade e moɗon, beele kanko debbo o waɗani erreur, kadi kanko gorko o beele o waɗani erreur, kamɓe ɗiɗo fof beele ɓe mbaɗani erreur, kadi beele kanko debbo omo foti añirde gorko sababu nde ko boofo, kadi kanko gorko o beele caggal kay debbo o wi o seer ɗum, beele omo foti ɗum seerde walla o fota ɗum seerde. Ɗum noon namdal e jeese moon, musidɓe tedduɓe, on mbiyama kettuki malaki jamma.